Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Yo jam Allah ekkisal mum endenka mum gon emoni kala emon bibe fulbe fullabe barke mi salmini mon mi jurima on kadi mi yetti on mi mani on mi arti emon kadi jokkitande mon Daarol men Ndikkiri Joom Moolo mo kese mum kadi kidde mum haalede ngaren kadi jewtan kalen kadi yewen kadi hande kadi ko hammadi jolni kadi dum non winndannde men sakkitinde en kaali hen ko hammadi waddi e galle mumen ko wadda o yehi o wi omo warto nde wi'am warto nde non andi kadi oɗon gandi hammadi ko kulɗo reedu suusa haydara ɗum non o hay wartado suusa o joni les lekki o wi'am warto ha boy lekki ngaƴƴi seeɗa tan o wari dogi huli an ɗum non ronki andude feere nde waɗata haw maaya ɗum non Allah makko hulde reedu o yi noon bappaño makko na ara nde o yi ɗum na ara nde noon o wi'am omo yankino yaasinaji ga on wi'i ɗumen ko jiɗɗo wartade kono on na andi na faami mum nde tawno halpureɓe ne mbiya mawɗo ko jotto yiye ko cukalel hayso diwi darima yiyata ɗum non ko nen tigi on no faami ko waddata ko fof on non rokkimo feere wimo feere nde noon sa yiɗi hadema wartade poɗɗa ko yoftade ko mbaɗeɗa ko fof ɗum noon on haalnimo feere kanko ne o yaadi feere hende tawno kanko o yiɗi tan ko gittuɗenmo e caɗele ɗe wondi ɗe o wino kon warto yiɗa noon warta kadi yiɗa kadi gacce ɗum noon on wimo yo yennu yimɓe towanɓe mo ɓe ɗum noon musidɓe tedduɓe en puɗɗirima inde geno boɗo ko wela nde wela eno welira ɗum noon en puɗɗima bisimillah. Hirde hammadi nden hiiri wuro fof nani hammadi nyallunoɗo duudade ma woppe warto ina jogori wadde hirde jamma hande hammadi hiiri fewndude kolli e nyaanyoji mum ha sehil makko Demba ari ina jaylo o wi hammadi giƴam minen kay min nani ko mbaddaɗa e ƴamal ma heeko ɗum metti min no feewi te ko hulnode ɗam ɗo koyaram haɗno min sembinde ma e ngal ɗo ƴamal hammadi futtini mo gite wi koyaram min hammadi won tagaɗo woni e les kammu he bawɗo hoynudemi min hammadi o woni e fiitade becce emo wi'a ko min hoyniɓe haa ɓe koyi sabu ko min suuti e galle maɓɓe hotiri jamma geddumi hay hirande maɓɓe caggal nde gandumi ɓe paamata diwa maɓɓe finani faamani anda ko tati koɓata suutademi e galle ɗum tan yoni koyaram on galle heɗo joni mi holle dalilu ko mbirumi ɓe paamata ko ina tabitina sellude ko kalmi ko gorgolaɓe makko fof ko fuuyɓe ganda hay ko ɗaɓɓirta ƴamowo jontaɗo heɗo no moƴƴi dey nana ko kalanmi ko o tuggi feɗendu e hakkille o wi neɗɗo ko hanga ko fof ina ɗaɓɓa e ƴamowo jontaɗo hono am yo o feccitan ɗum leɗɗe defirɗe hirande Demba wi ala ɗum yoɗani e ƴamowo hammadi wi ko ɗum gorgol makko waɗimi Demba wi ko mbiɗa ko hammadi wi muño woto heño yumum diwo o kadi ɓuri ɗayde o sikkat ko ñiiƴe ngoni hunde fof e neɗɗo so wona ha ngeede neɗɗo ala fof ko ƴeewrata ƴamowo so wona ñiiƴe Demba wi ala
ɗum hanani. Hammadi wi ko ɗum ɓe mbaɗimi. Ɓe mbi ɓe dokkata kam ɓe yiɓe tawde komi colɗo ko ɓe hangaɓe sabu buubu jaaƴe ɓuri leydi ndi fof heewde jawdi e yontede kono ala hay ñiingel. Galo ndondi nani ɗon ɓuri ñiiwa juutde ñiiƴe kono ala hay ko ñaami. Hammadi duki ha tampi wi mi wondi mami yennuɓe jenni maɓe ngancu ngurdam. Demba wi ala koy Hammadi woto yennu yimɓe jananɓe aɗa addana hoorema tampere. Hammadi wi ko Allah haɗatno yamiri hankadi mi hunima gasi aɗa andi saɗi mi ko haalde kono so mi haali mi waɗat ɗum ne ko jamma hande mbaɗanmi hirde nde mi yannaɓe ha ɓe taƴa maɓe ngandu ko min woni Hammadi Ndikkiri bo rondaki gacce waldani nyamande. O heɓɓiti o wi wana noon nyamande kalis sabu mi yejjitani aɗa rewami buuɗi 5 panditimi hen ko nyamande gacce. Nden nange muti Hammadi doori hirde mum o fuɗɗori yennude joom galle o wi welɓe yiide kirndi sahetake faade e gurel joote baasal hawani. Min jippi baaba galle joom buutol heewa tenɗi baaba mum diwo nyondo furɗa hoore bona jaɓɓal e leysi lande. Mbo waare leɗɗe teddirta waanya doombi mooro ulluɗi. So batu rendi noddetake caggal ɗum o yenni diwo mbo o ƴamoyno o e hoore mum jennol bongol o wi puyɗo mo anda yiɗede siro teppe bona jaɓɓal jibinaɗo lelna e cate entiraɗo bakke e takkordi nguro mon ko payanel gosi mbeldi mon ko saanyo e yorkondi. Holnde gonɗa jontaɗo donɗo unde e unnade taɓotoɗo nanda e ŋañiɗo heewa dewle bo faalaka edda donɗo gacce bo suuraki. Holnde gonɗa jontaɗo? O yenni kadi yumma mum diwo o wi dewal jooɗo diinyo lelo heewa leeso daro koppi ndenda taaɓo naaɗo yaɓɓa naabo naako famɗa nyalaɗe ɗayɗo jibinta jontaɗo. O yenni kadi gorgol mum diwo o hono debbo kirnoɗo feccitindemo leɗɗe o wi dewel daɓɓel perlel jooɗo ferlo daro ferliɗa yaɓɓa ƴeɓa fergito filta perlel bona mbeelu metta cuurel. Hammadi yenni galle maɓɓe fof nde yahata ha nange heɓa e hoore tawi jenni ɗi carima e nder leydi he fof unoɓe e tenoɓe e ƴogoɓe fof ina jima jenni ɗi. Ɗum noon musidɓe tedduɓe kaalin ɗo hande kadi ha windan men arore jangen hen kadi cappali Hammadi en tokaraɓe. Ɗum noon musidɓe tedduɓe keɗoɗon paamon.